Bori Allah jira sa tikki sonna de tikka sa tikki anga de tikka demba de tikka dema de tikka kali ko de tikka dirgin ko de tikka kula de wodi tikka to yawna pulu burto tikki ngen killu ki tekkama gondi fetti no labam dadi cheko amir sugurbe yero al barka makko dum naji be silamu imani woni ne to wadan niri ni wadan goydi ni wadan sombi ni wadan jabal ya tawri nyam bori Allah bira sa ajeni ajala nama ajeni tasaji atabi ti esonna bi atagi fuki ataw tambi gira dina do tan tambi li ngam ko di ki tawol ki dadi bade ba ki dire bakaji donne bade ter bab do modi al tamma ngir wati bori Allah bira nan fokka yide fokka yime fokka hule fokka jamme fokka jare tana terro jodo hotta pen hakku bi jimi e gon bukan hede e dokkal den no saaji Allah hada dum hafe hute bi e wanye durde ni be cirde ko e yenni dum ya saaji bakila e lay tele o mi ngoni so mi don jappo dum ne moddi bu afu babo ye so noddi fulo samina jabi so noddi fulo samina jabi so noddi fulo samina kamaali diwde ci gorde yottaati soni den kumbalde mo kin unay nogay ko asi bundi siman fasudu bamuti o ndiyam ko to si garti chef fa waye mun lato dingi fu ngata ko to si garti bamako modi bo ani borni baka bare wal ani no gamal ko baaji ani kala jukol dulte nyaade nyamar ure tundi deba deba e deba samba e deba daji deba la kembo ngati ke ko to ngati ci e boori tojo imani fiti makabi amadi ardi goro e burgu talama ja tan addu ali almani dunde wal modi bo afa babo yam musa mawdo gurdo jawro jondo jogido jokkudo goddi tonowo en dam cettido gondi lalla aisha sheku e fini bete fini e kanyi kabi fini bete fini e kebbaji umur dara umur yang e kono kulu bayde e fini e daade mun en e dambe mun e lay burgu to noddi baleji gollowo golleji fuurde cewdo fuurngo ko puntata ko e ley njundi sebbe ndi hakkude isa fayde jariide njundi sebbe ndi ko fay campoori ninga wuddu sambu isa fay njangi sebbe ndi cheikhu ali nasire motti bareema cindel dunguro homo ceddo yi hono ali nama gini gali mama ali homo yi hono mabbe noddi ɗi mama adi nama gilli ɗi usuman adi nama gilli kuuri lati koro uddiri jaaka million ji mobilaji miiri hakkude jaaka e dakawo ali nama gilli yo Allah waɗi a jibbal o nama gilli kasire woni kayra sire adi kori asiren nema worɓe mawɓe ɗiɗon ɓe jooɗi so ana ciwtoɗo hono no kañi buure boɗeji watti e ɓayɗo gati o wona ɗimaani haaji amin wala min jiɗa neɗɗo kammari heɓi ñalande jeyre ko nde moƴƴa so saɗɗa waali e nokku duuɗi temedere e capanɗe jetti duuɓi noonga ƴettata tagu o nde ɗi jeɓi duuɓi tata tagu o duuɓi malli hemo duuɗata tagu o moodi bo afo baaɓoy tan mawɗo Moussa sa a holtini a taw sa a hokki a taw sa a laatima hoore yimɓe a taw sa a tampini dimaji e siki a taw a tan addu adi dunde wal a tan fulla ittuɗo dukkudu ñande samina wona won ñande ma matinno mbiyete dilama hokki ñande goto deɓe jiyaɓe machine ana andi ɗum ɗum wona haalaji welo ɓuɗa moodi afo baaɓe ko jakkirmami de ko lamɗo waɗan maso gaɗanɗa machine ko togge ɗe fof no mbarkini ƴewɓe jakkuɗi wattan saari mawɓeɓe fof no mbarkini tulɗo ɓe fof ano mbarkini ñalɓe ɓe fof ano mbarkini jenno homo pullo haalante ɗum haala ma mamoudou harouna hammadou amadou moadou alpha hama samba alpaka belko saydou hammadi ali abdoullahi boubacary booɗi albarka makke deɓe gooti bolaa
ko albarka mun defal defi jeego sanko ko baba mun ko albarka makko e tati umaram wu ko ndo fu dabbo wawa na gorko kana moro so do boro wu do lelo ni fodi ko min bayi.